ay américain wala gaddata men Amérique de ana ari juule bolle ngardu be wala am birnim ko funi ayani min non ala ko jimi atam yare ndiyam accu hadde kiddum hokkuma de ko ad ndiyam nam yare non koromp sodno de do non trop non ndiyam madam jimi yare se gilañi ngarmi de du debbo boday tan mojjo baaji machallah on wirtodo odey aro ko ami mi ko andina men go France gonno mi ton jimna ton monu mar yo kam ami ko kanko forado wonde min ganno ko Isabelle en Marina en Pereta en bodeji buri seede kanyum tigi jonde ne machallah joni an no jida wadi ala mi nga so be non ko suga mir wayi warande atara fuji nani ko ada way ko mbade kuldan nen ada way naro way no fewi jono ballam ferdan min ko dum da jawru fada am yaha do mara ju aw ya ngara yaha gal so farti mam rew ha dabar galle mak ndem bo mo hokkima euro 80 euro min ko ndogada $100 dum coda kus min makko mun ko wol buri hew ha min makko ayo an go buri hew wala euro an go mo wala Assalamualaikum. Salam. Arsil. Alhamdulillah. Bismillah. Aminon. Bismillah. Amin. Alhamdulillah. Amin. Orang satu Salam. Arsil. Orang dah super kuno duma. Pour minon gonde école. Wadda kam arde dartude mo quoi. Minon gondi quoi. Ngondi classe goto dal tan ko minan tan gondi ko di classe minon jegita nokku goto kadi non ngondi suudu woto woto jahado ni arde ko yede suga be ko say so be ngi bombi tan wodede tan be nyanya ko yede nan ko yede ma ala do ali mala indon non baba dum kura ko min wonan don ko suga be jaram ala moyra woden no wi woden Kamu aku luar sudah. minum bawam ko Lam do pro. Peran lamda good min don. baba ko wani bandari Dan cemboral mangga. Kai dinga. Wai bon adandi kaunga mo nan Assalamualaikum. Wala yande hawre tella. Yande hawre tella. Wai. Barizan. gogo sa Gugu. go Mo kala ndaga mo. ko tekne Ardo ya. Do joni. Min jaragal to dum. Mo debbo kala ndaga ma halu mo. okay woni jomara be gayni mashallah ko golle ma anga yaran ni to dara bada amdani minango France men gonno boyi yide ma de rewdo bi ma nande gam mi jumi don debbo ni Isabelle fami on ni joganno gam jam mayo bede ngo tunde jaw dole mbino mi yobi nodde nani ndungu kuñi gari fewani no fewi est ce qu'on kebi gerte gerte hollu marko gerte eno dirda kam bon be mbi kadi toluje ni galle mon do ha tol fi an giwde parisien ko tol haajuma ko koy tol woni ma haajuma ko yangoy be mbi potiji mondi machallah verte nen noir nen an hol haajuma en wa est ce que nyama la do nyama ri ona ri maro tan wada ko ri machallah ko nen i mari wana parisien giwde mi am pari mi min ganda dum ha ko gani don pari joni ayani lecture nan do windi le nyiri dandi le ma fe domara parisien nabe kambe de ngandon tel fayme be di ko ni wadi awada non joni ala an ko ni gonno France ayani WhatsApp nen YouTube nen Instagram ala kono me wanando ko mawdo tawa tasta saba be mbi nyande be mbi rawanu mo jibini funel mi ngam nani dum fay an giwde parisien ko adinta ma so rawando men jibini fu bo adandi minen to jerado machallah gede de fon kawri halama
ɓe jibini funeɓe yo foti rouge yo noir ya vert yo ɗum waɗa wona haaju ma haala ko adduma ko joƴƴima kam ɗo aɗa bonnata sugunam ɗon ɓowli sugunduma sugundu parisien kay heewani waade eyyi komi ari Afrique quoi par ce que gonnomi toon en eyyi joni haalama mi wiya mi salmini ɓen ko lamdimami ko ɗum tan jinnomi andude par ce que ndungu kuñigari wiya moƴƴani bo gaweje keɓaki hay hunde bon ɗum jinnomi andude kono ko gaweje joƴƴini kam ɗo gawri tan joƴƴima ɗo gandu kono ko noddirɗa kam ko haal ɗum tan mi yaha ko noddumami ɗum janggoyde eram yettima waɗ feere mbaɗa ɗum palpal ngay janggo somi soodi moto garam nabbimami nomade ɗum gannude yaade kay janggo Allah jaɓi avion jippini kam jamargal amen ɗo tan ɗo mi heɓani ƴangde kay on tan janggo somi soodi moto gam ara noma école eyyi lewru foti joɓon ala jona pari harama mi ɗo kay joni machallah gueɗe keji ara wiya yimɓe tan ko pari giwɗa joom paɗe ɓorno ɗeɗo paɗeje yatumamba elle balduɗo e dawaɗi ni an wallay billahi mi suko ɓen non Michael Jackson ko min yimɓe ɗon sa fere bondaki dañi pot ko ni e pare kay di dañi pot parisien huɓe mbaɗa parisien jeli sawa onon Afrique no welde suba boyo mi hammo tan ɗo way fof fewi janggo tan ɓe mbawi waɗede ɗo Dakar boy an goyga ma gonɗa tan wonɗum joni noon an mbiɗa ndungu moƴƴay minen mbima ndungu amen moƴƴay americana parisien mbiɗa ɗon parisien mbiɗa ndungu o moƴƴay minen mbima ndungu amen moƴƴay oɗo tan ko namdi hikka ene ɓuuri temen 4 sac min kam mi heɓata haalde ni an sa wi ndungu amen moƴƴay attade jawgal daram gata an ko ni jiwrata fari odidi galle mabɓe darde ala odidi galle France voilà jojo allo how are you min ma ciidi arab o parisien min ka so ni pari way def mi laati yaade pari so ni pari way mi pari mi dar mi yaa